kaburuji e demgal Pulaar e radio Jawol Sare. Musidɓe tedduɓe heten ko radio Jawol Sare on calminama to gonɗon no gonirɗon kala joni meftande men e kaburuji jamma hande jaatanen koye dendi Amatoure e kaburuji dowlaji dentuɗi États-Unis e kaburuji international. Jam nyalle mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare hande ko alhamis nogas e tati lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeegom kaburuji moɗon demgal Pulaar ɗum noon kaburuji men hande guiɗoɗen ko États-Unis tugnade ko mi toon to Washington hono kanko gardiɗo FBI hono Kash Patel mon continue hande haare ɗum noon ko mettere nde jogui caggal nde journaliste biyeteɗo Sara nde haali wi wonde ko kanko waɗi makko sibamum jaram kewɗam ɗeɓe jikkumo jogui kadi e wasde arde ligguey muɗum aɗa wani ko hulino wonde hawnay ko cekre ɗum ɗon noon ko ñande talata nde kanko Kash Patel e gardiɗo justice mo leydi États-Unis noon tadde blanche ɓe mbawino arde kadi huccidde jani en ko addunoɓe noon ko gueɗe ko jiida e ɗum ɗon kono noon e wayde neɓe namda ɗiɗon question ngaji kanko Kash Patel wonde ko kanko yiɗa heɗade o tampi heɗade kala ko wiyete habaruji gummotoɗi ko mbiyata fake media kanko tadde blanche kadi gardiɗo justice leydi ndi siftindon tan kañum woni patron makko haali wi wonde ko ɗum ɗo foof en wayde ko gueɗe haalade ɗe ko gueɗe ɗe gona gonga to banggue kamɓe Atlantique noon oɗo journal ɓe mbawi kamɓe koye men wiide wonde ko ɓe joyi ɗoɓe gonno ɗo ko ɗon tan ɓe daari ha hande kala ko reportage mabɓe haalno ko hen ɓe keddi kanko Sarah Pittsburgh o wi wonde kala konguɗi ɗi windino omo heddi ɗin konguɗi kanko ko haali ko ɗum gonga ko addi ɗum ɗon ñande altini nde noon juge goto gon toon cour d'appel kañum hoore mum samminino oɗo complainte mo kanko ko Kash Patel waɗi complainte o kadi o wino ko ɓeeɗo payi mo fenante ɗum no omo ɗabbi $150 million sibabude cimti e inde makko ko wawi wonde fof ɗaɓɓanima koko sala ɗo jarten ɗo heddoto noon ko est ce que kanko Kash Patel e kamɓe département justice ɓe jogori wadde kamɓene appel pour yaade ñawoje to Washington tugnade kadi ko winda toon e MS Now ono kamɓe fuɗɗimo serdide yaadi mabɓe républicain yi woni pour salade balle biyeteɗo snap wonande miskine pour ko fate ñamdu men yarata won safruji won tindon noon ɗeɗo balle ko kanko Donald Trump ene jakade gueɗe ɗe o haɓete oɗo saji en pour itta ɗum e wiide won ko ɓuuri hewde ko woni e ɗeɗo balle ko balle dewani lawol ko fraude kanko sénatrice biyeteɗo Collins e kanko sénateur goɗɗo biyeteɗo Sullivan jon ɓe certe yaadi mabɓe républicain pour vote contre ittude ɗeɗon balle so tawi ɗum woodi en wayno ko kamɓe républicain ɓe ngala neɓe ɓenniri ngal ɗon kuulal pour tudde ɗum balle siftinde on tan ɓe ɓuuri démocrate en tan ko jonde wotere toon to Sénat ndeɗon jonde kadi en wani ɗiɗo kadi jalta mabɓe firti wonde ko ala ko mbawi ɓenninde kamɓe républicain ji habaruji men États-Unis hande toon to Florida neɗɗo goto nanggama toon neɗɗo o kadi nanguira ko sibabude kanko hoore makko mo jogino anniya yanoyde toon to New Orleans toon to Louisiana ko dental baɗowal toon ko mbiyata festival jazz dental ngari kadi ene wayni ko hande fuddotono fonno fuddade ha yettonima ñande tati lewru men dental ngal kadi ene wayni ko kanko tumaɗo wiya wonde ko tawi omo jogui fetel mawɗo fetel o kadi mo jogui kuure kewɗe kuure ɗe kadi e wiide mabɓe koɓe tumɓe ko sibabude haaluji gueɗe o haalimo waɗa taw ko gueɗe bonɗe ɗum waɗi donc mi dewa makko kanko noon ko jillitanoɗo toon to Louisiana e surtout kadi ko sibabude menace uji ɗe waɗi kanko neɗɗo nangaɗo police yaltini inde makko wiyete ko Christopher Gillum o wurno ko toon to Chapel Hill Caroline du Nord wiya wonde kanko hoore ko meeɗi liggade police gonɗo toon togui hitande ujunnaji 2 ha hitande ujunnaji 19 ko liggotono comme police officier oɗo sano noon nanguedemo toon to Florida ene wayno ɓe mbi ko mabɓe ittudemo ɗon ɓe nawatamo toon to Louisiana toon kadi o jaboto en toñangueji ɗi pawaɗe makko e sibabude yidde yande yimɓe wonɓe toon to New Orleans festival baɗo toon warde yimɓe hewɓe ko wawi wonde foof kaɗo haal kadi ene wayno koni jeeya ko gueɗe oɗo saji on kamɓe FBI ɓe dentina e yimɓeɓe ɗum noon ko wona toon to New Orleans tan ko to wawi wonde foof denteɗe e sibabude guerre gonɗo hakkude Iran oɗo saji on États-Unis e caɗele goɗɗe parde immigration yimɓe yo ndento won dente won yimɓe États-Unis hande tugnade kadi ko winda toon to Washington hono kanko gonnoɗo secrétaire général Navy onon ko kañum wonno ɓuuri towde gardiɗo toon to Navy e wiyama wonde o démissionni poste mo wonno toon ɗum ɗo fof noon ko haala garka kadi caggal nde kanko Peter Hegseth gardiɗo défense leydi ndewi na hanke wiya wonde ko sekiole kanko goppuɗo liggi makko o noon e wayno lawol gaddunoɓe daña goto e hohoɓe ardiɓe armi kañum worrimi démission ala ko kamɓe Pentagone walla kamɓe Maison Blanche koɓe kaali hen kanko Donald Trump o lomtini oɗo démission o lomtini ɗum neɗɗo goɗɗo kadi kañum woori ɗum taw ko biyeteɗo Hang Chow noon kañum woori ko vétéran Navy ligguiɗo e Navy ken wona duuɓi 25 kono noon kadi ko supporter Donald Trump no feewi ɗum ɗo fof no ari koye sahande kamɓe États-Unis ɓe continue wiide oɗo saji ne ɓe kala laakon tokoson walla laaɗe mawɗe ɗi ganduɗa taw ko laaɗi Iran toon to cirtol Hormuz wawi wonde fof ɗum ɗo kadi koye ha hande koye cessez-le-feu gonata toon kono noon wayno hareji ɗi haysino bombardement ji ndewani dow ene wayno ko kamɓe États-Unis e kamɓe Iran eɓe continue fellodirde batuji e
ngol don cirtol Hormuz adum do foko yewde jogade control ngol do cirtol sibabu de do cadel fo yiyede kadi wala sadio nono gote ardibe armen démission surtout navy atopiti bi ko fate kala ko yahare ndiyam en démission e postum hunde de mojjani wonande countdown cham ko teskira en tan kadi woni ko do sadio ni tonto army tonto département justice woppo be liggéey walla opinte be liggéey jum nan beydo hewde dum do kadi ko hunde jogorna aduna cadel wonande laamu makko countdown cham pas yimbe lumtintebe ko yimbe ngala karallagal walla ngala humpitun fe kadi situation guerre gonado do sadio ni ko hunde de holnaki xabriji men États-Unis cektorden ko tonto congrès ko yiya hanki ko hono kanko mo Donald Trump subi yo arde Federal Reserve dum ko banque centrale mo America hono kanko biyetedo Kevin Walsh musali jabade namde de ganda namde no so tawi e hitandu ujunaji dide no gas hono kanko Donald Trump ko kanko ko perdi election aji walla gagnem kanko Kevin Walsh en wano jabade an kan hal woni koy arade pour wasdi jabade dum do fo non ko gede jiyade o do sajoni kambe be yimbe Donald Trump no surtout e mandama ko dido ay goto mabbe jabara jabade wiide wonde ko hono kanko president Joe Biden ko kanyum gagni woteji hitande ujunaji no gasi walla wiide ni ko kanko Donald Trump o gagnaki woteji didon dum don kadi ko hunde teskirande gila e kanko gonno don ministre tupiri ko fate justice on kanko pambandi de wari confirmation makko en wani ko kanko wara mako selim jabade dum don ciagal mudum kadi ko Kevin reften ya kadi dum don kadi hono kanko lumtinado yo arto homeland security on kanko biete do molen neddo kadi goddo no mari ko fate justice on biete do bof kambe di fo be calima jabade de do namti pour wiide wonde ko Donald Trump perdi woteji hitan ujunaji de nogas dum do fon addini senator uji kewdi surtout en democrat wiide wonde ko kanko Donald Trump yimbe be no warbe en wayni jogorani wonde independent jogorani wadde liggéey me taw ndewani yemirore makko kanko Donald Trump ton to Washington kadi hono kanko bada ton procureur ton to Washington DC hono kanko juge Piro ender kongo de wali kadi wonde ko yimbe be hurci ko wonde hono kanko John Brennan sibabu ni procureur sedeji di noduno di yen biyama yo kayto en wani ko kambe ko be datinobe ko be portu plainte walla ko be enquête mako kanko John Brennan on safety den ko kanyu wonno directeur CIA surtout e lamu ko security ko e lamu kanko ancien président Joe Biden en wani ko Donald Trump wi wonde ko alesako kanko war mako so ke sibabu nde enquêtaji badnode hitan ujunaji de no gas e ko adi dum hono kambe CIA be mbawi wiide wonde ko kanko Donald Trump surtout nde hitan ujunaji de sappo jeego mono kanko Donald Trump o jokkondiri no Russia e surtout ko fate woteji hitan ujunaji de no gas Iran ujunaji sappo jeego dum do fo non ko gede de ganda kanko Donald Trump mo yiya e mandama ko dido bo kala mo ganda menno do ankidem walla kaldo haala makko walla baddo reportage ko fate makko o woni koy wadde laabi belo mo jeewa nangudum walla belo soke belo walla bonno ngurdam mudum xabaruji men États-Unis ande ko fate politique anu kanko Donald Trump en wayno ko compagnie kewdi mbadi sonde juji kadi pour ƴewde bedde kanko Donald Trump lam makko walla kanko wari makko no wayi yidede walla no wayi eñere do États-Unis tumnade kadi ko poluji kewdi ko mbadi kanko Donald Trump ko yidono nden ko usti men wonno moyen sappo jeeta telimila sa woni ha beydimo bonde ha woni moyen nogas jeego dum non ko tuggi janvier hay tan avril ko way won fo kamis poluji sonde juji goddi taw ko yimbe biyete Gen Z kanyumen ko wotobe ko buri hen suka akanyumen ko en bi wande ko yidde makko kanko Donald Trump en wayno usimo no gas didi tobbe donc yettimo 54% fate independent yo sa joni kanyum horo mo usimo ken wona tobbe sappo joni wonti mo 44% pour independent dum no sibabu ni ngalu leydi sibabu ni cadele ko kisal e kede cagal leydi ko fate républicain ni haysin ussak no fe en wayno famdu wonno ko 64% républicain yidbe wonti joni 58% dum do fof ko wonde tugnade hande be haralabe hunde fonde rokkude mo kanko Donald Trump miji wonde ko en wayno ko base makko walla yimbe be ganda burnobe yiddem nen gusto surtout en ngo mijade kadi woteji garoje lewru novembre tan ujunaji no gas jeegom kabaruji e demgal Pulaar e radio Jawol Sar bandiraɓe sehlaɓe hedde soɓre jol sayra habruji men international guiderɗen ko toon to Moyen-Orient Donald Trump o waɗino conférence de presse ɗum no huccidde jaydiyankoɓe nder ko haali o jogui anni o ƴewde nanodirde e Iran kono noon oɗo sa joni o yiɗi ko fadde hawo sir wonde ko kala nanodiral walla jaɓodiral ngal wadde Iran ko jaɓodiral juutowol e nder kadi ko yalti e média sociaux ji hanki ya wonde ko kanko Donald Trump o yamiri wonde ko kamɓe américain ji wonɓe toon e maaje to oɗon diwan Hormuz laaɗe tokosɗe ɓe ji wonde ko laaɗe Iran
ni debi tumi wonde goni ko addude minuji dum non ko bomboji wadde dum e ndiyemeje ko taki cirtol Hormuz yobe pellu beedon wonbe laadbe mbardu men dum no kadi ko haaluji di ganduda en way sifirede ko crime de guerre kanko président mo Iran hono Masoud Pezeshkian o haali o wondi ko en wayno ko Iran o kanyum godum ne yidi haalde kadi ni yidi nanodiral ko non wayno gede de ganda kambe américain mbadata toujours blocage mo be jigitone e menasuji di mbadata ko gedde gonde sababuji ko haali nanodiral te wadde hakkunde mabbe kambe américain ambassadeur Liban Peter Nada Hamade am kanko ambassadeur mo Israel tede yecce leyte posi fottude kadi ton hande ton to Washington DC dum non kontinde kaldigal gonno gal hakkunde mabbe ko way won fo fellondiral nana wada ton to Liban no kambe Hezbollah bawi kambe ni fellude rocketaji ton to Israel dum no kadi ko yobtade attaque Israel dedo pellondire fo en kadi garde kadi caggalde nanondiral pour jaygol tejjine ton hakkunde kambe Israel e kambe Liban kono wayno tumnaade ko Libanabe kala ko kambe Israel ngoni bonnuɓe ngal do kadi ande khabruji gumi tonon kambe army Israel be bayi warte yimbe tat habereebe Hezbollah en ton to bange rewo Liban bedo yimbe tato ko yimbe joginobe ko misilaji nabe dum to Israel ala ko laabi hande haaluji makko kanko Donald Trump holmo kambe américain jodo sajon be kalta holno jam dañirte ton to Iran tunadi hande conférence makko kanko Donald Trump jettodiral wadi ni fewi hakkunde kambe journaliste uji kanko Donald Trump haaluji makko sabu journaliste uji kedi mbi wonde ko haalata ko woni ken wayno ko mo semtinore kanko Donald Trump to ko ida forcete yo heñu dañje nanondira donc en wayno ko kambe journaliste uji be wonde ko kanko ko kostate der page uji makko true social e kambe Iran nabe ko be kalata ko jiida en gedde di ganda kanko Donald Trump ida yeddet kambe journaliste de be gaddi mbi wonde ko Iran nabe mbi wonde ala fof nanondiral men ngal wonde don ko faati en condi nucléaire wonde ko américain je gittudum ton to Iran par dum ton to États-Unis be namdi Donald Trump donc holmo Donald Trump haaldata parce que haaluji mudum e haaluji Iran ne losindi donc kanko Donald Trump en jeya ko fusiande conférence makko hande ton to Washington kadi ono kambe délégation ngaji Israel délégation ngaji Liban be jabi kadi odo nyalaman be yidi jonde tati jabondiral ngal mbadduno pour dartinde jeygol hakkude mabbe dum non ko tungnadi ko kanko Donald Trump ko haali no haaldum hande ko alhamis ko wayi no fof en wayno botu wonno ko hakkude mabbe ngu ko botu ngu mbadduno ngu ton jewtade belle nandiral gonngal don pour balde sambe ene waawa kontinde tonto Iran kadi woni ko nyande alba bendo hanki on kambe Iran nabe pelli batuji tati banno di petrol tonto cirtol Hormuz ngol adido batuji kadi woni hen batuji didi be nangi dumen dum do fo wiite mabbe kam Iran nabe ko yoftade blocage mo be bari tonto horuji kon tonto Iran Amerique nabe aussi andebe attaque batu Iran na on petrol odo attaque mo kam Iran nabe beddum hanki alar ari ko nyalama ciagal de kanko Donald Trump haadi wi wonde ko jabundiral jengol yo dartoto gar gonda hakkunde kam Iran e kam États-Unis weyti en jonti didi pour mbele mbawa aldude o wonde fof dum do kadi dido edo pelbundir kadi hakkunde kam américain je kam Iran na dum do fof gade ne jograni wallude nanondiral walla kaldi kala hakkunde mabbe kam américain je kam Iran na ko gade kadi gussoje odo sa jonde minare hawonde skongol do cirtol Hormuz ma wudde se tawde kam américain nabe be continue wiide wonde ko be continue blog de ngol do cirtol e kam Iran nabe kadi be continue wiide wonde ko kala batude non ko fellobe dum en der kanko Donald Trump kadi ko beedi halluje surtout en beedi kadi ko tobbi gonda ko kaldigal ma walla jamno dañirte ton to guerre gonda hakkunde mabbe Iran ko alay sago Iran kanyum horum jaba wiide wonde ko kala balle de walla tawono fedde wiete Hezbollah wonbe ton to Liban il faut darto dum non kadi ko dum woni kanko Donald Trump beedi kadi de tobbi joni ko gede ganda alay sago wade kala ko tobbe nawete ton so pelti jodade ton to Pakistan pour haldude ko faate jam ton o dum non kanko Donald Trump wi wonde ko alay sago den balle be dartin dum so tabe dartinan dum non kadi ko kambe américain mi dutto ton habruji men international hande tonto Senegal tonto Louga en wayni ko suko gorgo goto jaaro dubi capantati o dupi hoore makko dum non no nyande Amerique alarba hanki dum non tugnaade hande ko habruji gumidi ton kanko biyeto PB Fall en wayni mason jaaro dubi capantati kanyum woro musiba bunde cadele de jogidino jom sudu mudum ne wiide minyi ko walla mawni wayni ko nangi ki jengol wade hoore makko dupi hoore makko de commissaire gondo gadon legal en wayni de commissaire central gondo ton to Louga de halna ka don hal neldi ton yibe neldi kadi pompier kono de be ngari de be tawi ko déjà ko kanko suko o déjà taw jengol gol nyifi kono ne wayno hankati on way o hankati wonti kanko hoore makko julmere adon ne wayno ko ciagal mudum kambe pompier be neymo hôpital siba mun cimum dum noy forte be mbawani dandam ko wonde fofu tungnaadi kongudi mi ko haali kanyu woro biete ko e falbi wonde ko hanki mudum kanko jomsumna ko be waddinobe e be certi en dum don non ko dum woni ko musimo kanko hoore makko o warti awa wonde fo dum kadi ko jaaye baddo ton to Louga tungnaade Sénégal
e pewntagol coupe du monde baɗo gato Amerique ono kamɓe Amnesty International e organisation ngaji kewɗi kaɓeteɗi ko fati haqqinne made ɓe mbawi neldude dentinali yiɗɓe tawtere coupe du monde baɗo toon to Amerique e Canada ko fati oɗo sa joni kullol gongol toon si babude laamu gongol ɗon toon to Amerique laamu autoritaire donc waɗata ko wela e kadi caɗele fitnaji nen ɓe yiɗi hewde toon to États-Unis ɗum noon ko tugi guila kanko Donald Trump o ƴefti laamu e mandat makko ɗiɗo ndeɗo pelle fof ene wayno kañumen koye mbi wonde ko alay sago mbaɗa ngolɗo dentingol ko ne wawi kamɓe yimɓe aroɓe e yidde nato États-Unis ene wawi ɓe nangge ene wawi ɓe kadi e nadde ene wawi kadi soɓe nanggama ɓe nangge nangu ngol ɗoftaki haqqinne made ɗum noon ɓe mbi kadi surtout ende ko nde ha hande ɓe keɓani garanti gummiɗo toon to gouvernement mo États-Unis gummiɗo toon kadi FIFA e gummiɗo kadi guuri ɗe ganduɗa en coupe du monde ene fette kanko Donald Trump laamu makko déjà waɗino jamire kewɗe wiide wonde ko won leyɗele won koye ngala droit ha gadde arde États-Unis e ñalawma hono kanko Marco Rubio o haali wonde ko ɗum ɗo ko yeru tan mo ko fati Iran par ce que Iran naɓe mbiyanama kañumen koye men mba dañde visa ji pour garde ɗo États-Unis pour équipe men pétobal walla délégation ngaji gonɗi ɗum kono kanko Marco Rubio e nder konguɗi o haalde janiyankoɓe o wi wonde ko kamɓe États-Unis maɓe jammir Iran yo ar kañum équipe mum e yimɓe ardoɓe mum foof maɓe jammir yimɓumen yo koɓe visa ji andaka so tawi kamɓe FIFA eɓe jogori e yamirde wonde ko coupe du monde o mo continue wiyande walla holko kamɓe koɓe jogori jaɓodirde Amérique kono siftinɗon to ko kanko gardiɗo FIFA jaɓodirno e gardinoɗo Homeland Security hono kanko Christine Nomen ko ɓoyinde Christine Nomen haali haalluji wi wonde ko en woni ko yimɓe hewɓe gonda taw ko leyɗele ganduɗa fotɓe ardo e kañumen koyemen mbawa nade États-Unis si babude an dokketake visa ji kanko mo gardinoɗo FIFA o wi wonde ko FIFA ɓuuri jogade priorité e kanko politique makko mo waɗata ko fati immigration kono noon e wayno ko guila nden haala kan ene continue en wurɓe andaka oɗo sa joni hono kamɓe Amérique ko holkoɓe jogori wadde e ɓeɗo hoɓɓe jogorɓe arde pour tawtere coupe du monde baɗo e mayre hitande ujunaji ɗi 26 kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare habruji men international guiɗirɗen ko toon to Moyen-Orient Donald Trump o waɗino conférence de presse ɗum no huccide jaydiyankoɓe nder ko haali o jogui anni o ƴewde nanodirde e Iran kono noon oɗo sa joni o yiɗi ko fadde hawo sir wonde ko kala nanodiral walla jaɓodiral ngal wadde Iran ko jaɓodiral juutowol e nder kadi ko yalti e média sociaux ji hanki wiya wonde ko kanko Donald Trump o yamiri wonde ko kamɓe américain ji wonɓe toon e maaje to oɗon diwan Hormuz laaɗe tokos ɗeɓe ji wonde ko laaɗe irani ɗeɓe tuumi wonde goni koye addude minuji ɗum noon ko bomboji wadde ɗum e ndiyameji ko taki cirtol Hormuz yoɓe pellu ɓeɗon wonɓe laaɗe ɓe mbara ɗumen ɗum noon kadi ko haalluji ɗi ganduɗa ene wawi sifirede ko crime de guerre kanko président mo Iran hono Masoud Pezeshkian o haali o wonde ko ene wayno ko Iran o kañum ko ɗum ne yiɗi haaldede kadi ene yiɗi nanodiral kono noon wayno gueɗe ɗe ganduɗa kamɓe américain ji mbaɗata toujours blocage moɓe jogui toon e menace uji ɗi mbaɗata ko gueɗe gonɗe sababuji ko haɗi nanodiral te wadde hakkude mabɓe kamɓe américain ambassadeur Liban biyeteɗo Nada Hammadi kanko ambassadeur mo Israel biyeteɗo Yecce Leyte poti fottude kadi toon hande toon to Washington DC ɗum noon kontinde kaldigal gonnogal hakkude mabɓe ko wawi wonde fof fellodiral nana waɗa toon to Liban no kamɓe Hezbollah mbawi kamɓe ne weɗi fellude rocketaji toon to Israel ɗum noon kadi ko yobtade attaque Israel ɗeɗo pellodira fof ene kadi garɗe kadi caggal nde nanodiral pour jaygol teƴƴine toon hakkude kamɓe Israel e kamɓe Liban kono wayno tuminade ko libanaɓe kalata ko kamɓe Israel goni bonnuɓe ngal ɗo kaddi hande habruji gummiɗo toon noon kamɓe armée Israel ɓe mbawi warde yimɓe tato haɓeteɓe Hezbollah en toon to banggue rewo Liban ɓeɗo yimɓe tato ko yimɓe joguinoɓe ko missilaji noɓe werlade ɗum toon Israel ala ko laaɓi hande haalluji makko kanko Donald Trump holmo kamɓe américain ji oɗo saha joni ɓe kaldata holno jaam dañirte toon to Iran tunadde hande conférence makko kanko Donald Trump jettodiral waɗi no fewi hakkude kamɓe journaliste uji kanko Donald Trump haalluji makko saabu journaliste uji kewɗi mbi wonde ko haalata ko woni ken wayno komo semtinore kanko Donald Trump ton o wi ko yiɗa forcede yo heño dañde nanodira donc en wayno ko kamɓe journaliste uji ɓe mbi wonde ko kanko ko kostate nder page uji makko trou social e kamɓe Iran naɓe koɓe kalata ko jiida en gueɗe ɗe ganduɗa kanko Donald Trump yiɗa yeddede kamɓe journaliste nde ɓe gaddi mbi wonde ko Iran naɓe mbi wonde ala foof nanodiral men ngal wonde ɗon ko fati en condi nucléaire wonde ko américain ji guetti ɗum toon to Iran e paata ɗum toon to États-Unis ɓe namdima Donald Trump donc holmo Donald Trump haaldata par ce que haalluji muɗum e haalluji Iran ne lotodiri donc kanko Donald Trump ene jeeya ko fusi hande conférence makko
hande ton to Washington kadi ono kamɓe délégation ngaji Israel délégation ngaji Liban ɓe jaɓi kadi oɗo ñalawma ɓeydude jonde tati jaɓodiral ngal mbadduno pour dartinde jeygol hakkude maɓɓe ɗum noon ko tugnadi ko kanko Donald Trump ko haali ɗum no haalde ɗum hannde ko alhamis ko wawi no fof en wayno batu wonno ngo hakkude maɓɓe ngu ko batu ngu mbaɗanongu toon ƴewtade beele nanodira gandungal ɗon pour balɗe sappo ene wawa continde toon to Iran kadi en woni ko ñande alarba ɓenɗo hanki ono kamɓe Iran naɓe pelli batuji tati bannoɗi pétrole toon to cirtol Hormuz ngol ɗiɗo batuji kadi en wayno hen batuji ɗiɗi ɓe nangi ɗumen ɗum ɗo fof e wiide mabɓe kamɓe Iran naɓe ko yoftade blocage moɓe mbaɗi toon to poruji goni toon to Iran Amérique naɓe aussi ndeɓe attaque bateau Iran naɓe bonnode pétrole oɗo attaque mo kamɓe Iran naɓe mbaɗi ɗum hanki alarba ari ko ñalawma caggal nde kanko Donald Trump o haali wi wonde ko jaɓodiral jeygol yo dartoto guerre gonɗo hakkude kamɓe Iran e kamɓe États-Unis weydi hen jonti ɗiɗi pour beele mbawa aldude o wonde foof ɗum ɗo kadi ɗiɗo pelbodiri kadi hakkude kamɓe américain je kamɓe Iran naɓe ɗum ɗo fof gueɗe ɗe jogorani wallude nanodiral walla kaldigal hakkude mabɓe kamɓe américain je kamɓe Iran naɓe ko gueɗe kadi gustoje oɗo sa joni ɗaminare ha wonde est ce que ngol ɗo cirtol Hormuz ma udde se tawde kamɓe amérique naɓe ɓe continue wiide wonde koɓe continue blogde ngol ɗo cirtol e kamɓe Iran naɓe kadi ɓe continue wiide wonde ko kala batuji ɗo noon ko felloɓe ɗumen e nder kanko Donald Trump kadi ko ɓeydi e halluji surtout en ɓeydi kadi ko toɓɓe gonɗa ko kaldigal mabɓe walla jamno dañirte toon to guerre gonɗo hakkude mabɓe Iran ko alay saago Iran kañum horum jaɓa wiide wonde ko kala balle ɗe wallata wono fedde wiyetende Hezbollah wonɓe toon to Liban il faut darto ɗum noon kadi ko ɗum woni kanko Donald Trump ɓeydi kadi ɗeɗo toɓɓe joni ko gueɗe ganduɗa alay saago waɗe kala ko toɓɓe nawete toon soɓe pelti joɗade toon to Pakistan pour haaldude ko fate jaam toon o ɗum noon kanko Donald Trump o wi wonde ko alay saago ɗeɗon balle ɓe dartini ɗum so tawi ɓe dartinani ɗum noon kadi ko kamɓe américain mi duttotako toon habruji men international hande toon to Sénégal toon to Louga en wayni ko suka gorko goto jaaro e duuɓi capantati o duppi hoore makko ɗum noon no ñande Amérique alarba hanki ɗum noon tugnaɗe hande ko habruji gummiɗi toon kanko biyeteɗo PB Fall en wayni maçon jaaro e duuɓi capantati kañum wori musibabunde caɗele ɗe joguidino e joom suudu muɗum e wiide miñi ko walla mawni ko wayni ko nangi ko jeygol waɗe hoore makko duppi hoore makko de commissaire gonɗo gadɗon leegal en wayno de commissaire central gonɗo toon to Louga nde haalnaka ɗon haal neldi toon yimɓe neldi kadi pompier ji kono noon nde ɓe gari nde ɓe tawi ko déjà ko kanko suko o déjà taw jeygol ngol ñifi kono noon en wayno hankkadi o hankkadi o wonti kanko hoore makko julmere aɗon en wayno ko caggal muɗum kamɓe pompier ji ɓe newimo hôpital sibamude cumum ɗum no e forte ɓe mbawani dandem ko wawi wonde foof tugnadi konngudi mi yi ko haali kañum hoore wiyete ko e falbi wonde ko hanki muɗum kanko joom sumnal koɓe waddinoɓe eɓe certi hen ɗum ɗon noon ko ɗum woni ko musimo kanko hoore makko o warti ako wawi wonde fof ɗum kadi ko jaayi badde toon to Louga tugnade e Sénégal e pewntagol coupe du monde baɗo gato Amérique ono kamɓe Amnesty International e organisation ngaji kewɗi kaɓeteɗi ko fati haqqinnemade ɓe mbawi neldude dentinali yiɗɓe tawtorede coupe du monde baɗo toon to Amérique e Canada ko fati oɗo sa joni kulol gongol toon sibabude laamu gongol ɗon toon to Amérique ko laamu autoritaire donc waɗata ko wela e kadi caɗele fitnaji nen ɓeydi hewde toon to États-Unis ɗum noon ko tugi guila kanko Donald Trump o ƴefti laamu e mandat makko ɗeɗo pelle fof ene wayno kañumen koye mbi wonde ko alay sago mbaɗa ngolɗo dentingol ko ene wawi kamɓe yimɓe aroɓe e yidde nato États-Unis ene wawi ɓe nangue ene wawi ɓe kadi e nadde ene wawi kadi soɓe nanggama ɓe nangue nangu ngol ɗoftaki haqqinnemade ɗum noon ɓe mbi kadi surtout ende ko nde ha hande ɓe keɓani garanti gummiɗo toon to gouvernement mo États-Unis gummiɗo toon kadi FIFA e gummiɗo kadi guuri ɗe ganduɗa hen coupe du monde ene fette kanko Donald Trump laamu makko déjà waɗino jamire kewɗe wiide wonde ko won leyɗele won koye ngala droit hankkadi arde États-Unis e ñalawma hono kanko Marco Rubio o haali o wonde ko ɗum ɗo ko yeru tan mo ko fati Iran par ce que Iran naɓe mbiyanama kañumen koye men mba dañde visa ji pour garde ɗo États-Unis pour équipe men pétobal walla délégation ngaji gonɗi ɗum kono kanko Marco Rubio e nder konngol ɗi o haalde janiyankoɓe o wonde ko kamɓe États-Unis maɓe jammir Iran yo ar kañum équipe mum e yimɓe ardoɓe mum foof maɓe jammir yimumen yokoɓe visa ji andaka so tawi kamɓe FIFA eɓe jogori e yamirde wonde ko coupe du monde o mo continue wiyande walla holko kamɓe koɓe jogori jaɓodirde Amérique kono siftinɗon to ko kanko gardiɗo FIFA jaɓodirno e gardinoɗo Homeland Security hono kanko Christine ko ɓoyinde Christine haali haalluji wi wonde ko en wonde ko yimɓe hewɓe gonda taw ko leyɗele ganduɗa fotɓe ardo e kañumen koyemen mbawa nade États-Unis sibabude dokketake visa ji kanko mo gardinoɗo FIFA o wi wonde ko FIFA ɓuuri jogade priorité e kanko politique makko mo waɗata ko fati immigration kono noon e wayno ko guila nden haalaka nen continue wurɓe andaka oɗo sa joni hono kamɓe Amérique ko holkoɓe jogori wadde e ɓeɗo hoɓɓe jogorɓe arde pour tawtorede coupe du monde baɗo e mayre hitande ujunaji ɗi 26 musidɓe tedduɓe tenkoɓe radio Sar ko ɗo tonggui meftande men e jamma hannde o en ñaguima joom jaam mo jaam woni junggo mum nde waɗanten jaam